caggal balɗe nayi jewte to leydi biyetendi Égypte, Israël e fedde Hamas keɓi nanodiral aranal dartinde hare nde to Gaza e accitugol nangaɓe ɓe ɗum koko fewti e eɓɓore Donald Trump waɗi ngam Gaza. Fandare mayre ko timminde nde hare waɗunde duuɓi ɗiɗi joni. Horejo Amérique jaati nantini jamma faltiɗo Israël e Hamas jaɓi kaldigal aranal nde eɓɓore makko jam Qatar gonɗini o kabaru. Rama Diallo mi salminima. Mi salminima Amadou Barouba, mi salminima. Rama Diallo, nanodiral aranal heɓama kono ngal sifete ko ɗo e waktuji ɗiɗi. Jaati Amadou Barouba, ngal nanodiral hakkunde Israël e Hamas en keɓagal sifete hono mbiɗani yamde jeenayi. Donald Trump e hoore muɗum kanko horejo dawlaji dintuɗi Amérique humpiti ɗum e weltare oɗo subaka e windande fa e hello makko médiaji renɗo wiide sengoji ɗiɗi ɗi fu jaɓɓi ɗum ɗon e subaka o kawral nanodiral aranal rewi do e cuuroje juutuɗe jonde jewte kewɗe ko waɗata Sharm el Sheikh to Égypte o dow aldagon du hooreɓe ndiɗo leydi États-Unis tawde fa hannden heƴaɓe maɓɓe e tawdede ɓe Qatar e Turquie tambiɓe surude hakkunde Israël e Hamas en e oɗo fitina do ballal ndiɗo leydi ko ɓe nanodiri. Rama Diallo no yowi e toɓɓe joyi non jaati yofugo nangaɓe ɗon fedde Hamas jaɓɓi ndelle hokki tan fonde yimɓe noga wuuruɓe hedditiɓe juuɗe maɓɓe e timmude yontere nde fadi Israël kañum du jaɓɓi yaltinan konunkoɓe muɗum e nokkuje yoga to bande Gaza ɗum rewan e laawi kesi ɗiɓe e kaldi. Israël e sengo muɗum jaɓɓi ndelle yofan koreji Palestine ɗiɓe e kasuno to maɓɓe yuttinde aadi ngalɗo nanodiral kasindu bangeji ɗiɗi ɗi fo Amadou Barouba ɓe nanodiri nguure heɓal lawol natude Gaza do ballal hayboɓe iri ɗiɗo golleji ko jokkata woni jewte hakkunde Israël e Hamas noɓe mbawa accirde piyande ɗe fukinde kaɓolɗe laato ko duumi e fahande ƴewtagon no alhaali o laato to jonnon ana won toɓɓe yoga leynogayɗe Donald Trump eɓɓuno e ngal ɗo potal ɗe keɓaka taffon lamnede yeru ittugol kaɓolɗe juuɗe Hamas en no Israël yaltirta e nokkuje hamne nde no laamu o Palestine garo o jati lelnirte Amadou Ba.